alaikum musidɓe tedduɓe, on calminama on juurama goto foof to wawi wonde e duunde Baba Adama. Min calmini on e teddugal, min calmini on kadi e needi wondude e neware. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en garti e Yawa Habirde Diallo TV. Hande noon gadduɗen ko émission kesso ene wiye jillu noon ummi ko yillade gueɗe meɗen, yellade gueɗe ɗe ndenduɗen, yillade yimɓe meɗen mawɓe, yimɓe yontaɓe tawi ko yontaɓe leñol ngol, yillade kadi e gandanɗa yimɓe ɗowoɓe tawi ko gueɗe meɗen no mbiɗen nani gueɗe ɗe ndenduɗen. Émission jillu noon woni fandare muɗum ko yoltude ñolɗe ɗe, kadi yitude laabi, fewjidde e bandiraɓeɓe, addande bandiraɓeɓe hakkilantagal kesal, walla fedde lawol tawi ko lawol ɓamtare no yimɓeɓe mbiyat ni yalla émergent. Émission jillu fuɗɗori hande woni lawol godobijol koye nder ƴella Palel Dande Maayo, ɗo ete nder ƴella e nokku meɗen suudu safrirdu wonduno e nder ƴella. Eɗen gandi so tawi en puɗɗorima ko gandanɗa ko kañum woni cellal, en mbaɗi ko hani nde wonno ko cellal woni afongalu. Nden noon musidɓe tedduɓe, ko oɗo émission hande jillu addani oɗon e nder ƴella Palel Dande Maayo. Mayen ja nder suudu safrirto, mayen kal caɗele gonɗe e suudu safrirde, mayen ƴeew ko bandiraɓe poti wawde wadde hen, mayen ƴeew to laamu ngo foti wawde hettude hen. Ɗum noon ha yeeso ko lawol. Nane ni ko ɗo woni poste de santé woni suudu safrirde ndu, ko ɗo woni natirɗe. Donc min mbinomi en nani oɗo ko émission jillu addude yitude hakkilantagal, yitude gueɗe ɗe jeyɗen ɗe, gueɗe ɗe ndenduɗen ɗe, gandanɗa kadi yimɓe kadi mbawa wattude hakkille surtout ko fate cellal. Noon monsieur le caméraman, jehen ƴeewen voilà ko adi foof dispensaire ne wawi moƴƴude e to banggue yiyande. So tawi tan a yi anda vraiment peinture o ko peinture ɓoyɗo seeɗa, donc omo sohli waɗede tapé. Ɗum kadi vraiment bandiraɓe mbatta hen hakkillaji no fewi, par ce que guila ane dispensaire o waɗa oɗo peinture o mum, donc wawi joni changeat. Sa ƴeewi ene waɗi petti bon bindidi koko fuɗɗi yaade. Ɗum kadi bandiraɓe ne poti wattude hen hakkillaji hen hannirtini. Bon, les patients woni jottoɓe safrotoɓe garoɓe jooɗoɓe, so ngari kadi ene foti dañde to jooɗi paɗa wonno ken deña hakkille mawɗo ene moƴƴi hen seeɗa. So tawi jomum ari ƴeewa ko foti wawde deñude hakkille muɗum eko nandi hen, bon ɗakke des posters, tawi ko poster de sensibilisation, ko findinde e des vaccination eko nandi hen, tawi jomum wawi wattude hen hakkille mum. Bon hayso tawi ustisanima kam ma woodi aussi deña hakkille mum eko nandi hen. Ɓennan nder ok, nde ko daduleji ɗen gonno, ko daduleji ɗen gonno. Sen ji jogiɗen ko daduleji ɗiɗi, daduleji ɗe kadi ɗe mbawi wiide ɗe ɓooyi seeɗa. Bon ene waɗi drabuji ni machallah, mais wonko ɓuuri par ce que ɗo joni so tawi a dañi ko ɓuuri 2 malades ko ɗo ala ko beeli, donc daduleji ça suffit pas, yonani. Donc so tawi kadi vraiment yimɓe ene mbawi hebde daduleji ɓurɗi ɗeɗo c'est important. Voilà, donc en plus salle o kam ko salle jaaƴo seeɗa, mais ala daduleji ko nani. Donc dans tout ça kam matériel o donc ɗo woni bureau ICP pour consultation, bureau de consultation ko ɗo, bureau de consultation. Voilà, bureau de consultation, donc c'est pas ça ensemble. So tawi neɗɗo ari ko ɗo ƴewete ko wonti, ko watte pansement, ko watte visite, ko watte foof. Donc vraiment ene manki matériel uji ɗiɗo, donc ça manque beaucoup de matériel. Min kadi ene poti wattude hen hakkille. Donc tawani ɗo ene docteur o, kono so tawi ɗo kanko ɓuri andude liggey mum, donc ma waw yagnade hano hannirta ni. Kono min kam vraiment yimɓe so tawi ko poti wadde hen to banggue matériel uji, to banggue matériel uji cafrirtu, to banggue daduleji ko men hen vraiment ene moƴƴi no fewi, par ce que min mbindannaɗi ni ko cellal woni afangal. Donc hay peinture o kam vraiment ɗo an ko change ene moƴƴi ha maayi. Bon waɗama karo, ɗum hen c'est très joli. Donc ɗo woni salle de
salle de pension ɗo pasere wayni ɓuuɓe ko nandi hen ɗo pasere ko en tout cas ko dispensaire mana comme ko ƴella fof renti donc yimɓe kadi ne poti wadde hen juuɗe mumen ha no hannirta ni quoi donc vraiment parce que ko hunde rendade te kadi ko ɗum foti ardade ɗum foti wonde hoore lawol donc yimɓe ɓe ne poti waddete hakkille ha no hannirta ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe sen jii ɗum ɗo eɗen gandi ko suudu safrirdu ko suudu safrirdu wonde ɗo e nder ƴella en naati suudu safrirdu ndu ene ƴetti gueɗe hewde poddude ƴettede hen guila e suudu jibinirdu ndu e ko nandi hen nden noon bandiraɓe e wulago jamma ɗaldata ko e goto eyyi nde wonno ko nokku dendaɗo kadi ko nokku gandaɗa podɗo waɗede hoore lawol ko ɗum saabi émission jillu ummi gam yillade nokkuji meɗen dendaɗi nokkuji ɗi gandanɗa gonde hoore lawol so tawi ene waɗi caɗele yimɓeɓe mbawa safrude ɗum so taw wonko ɓeydata hen yimɓeɓe mbawa wadde hen juuɗe muɗumen hande o noon ko ɓuuri jojjudde ko koɗorɗe woni to docteur ɓe mbawata wonde nde wonno sen jii hayto docteur o woni ɗo wonani hoɗande makko kono ko suudu safrirdu he jeeya ko ɗum saabi noon hande ko ɗum noon woni haaju ɓurdu tengtude o ko heddi ko ɓeydude hen drabuji e nder daduleji he drabuji ɗi kadi mbaɗa éposaji ko peinture o kadi waɗa ene foti hen kadi changé ha no hannirta ni nde wonno e ɗum en moƴƴe yiyande ko heddi ko noon ko sukaɓeɓe poti daranade woni pittugol ƴeewal laaɓal dispensaire o e kala ko foti duppede hen kadi duppe renene wasa waɗe tanto gotel nden noon émission jillu atti hen kadi ha e ɗo ɗum noon Allah jarama on jarama kadi ha saaha goɗɗo kadi ma en ƴeew kadi to cuɓiɗen e nokkuji meɗen tawi ko nokkuji dendaɗi nokku mo dendiɗen nokku mo ƴellankoɓe foof dendi yimɓe jetto toon ƴetta ɗum
wonande bayruɗo yiide ɗum yiya ɗum jogiiɗo doole walla kattan ko foti wawde wadde hen waɗa hen jogiiɗo hen feere moƴƴere waɗa hen jogiiɗo hen yiyande moƴƴere waɗa hen nde wonno gueɗal ngal ko enen jeeyi ɗum ko enen ndendi ɗum. Allah jarama, on jarama. eyyi rewnoɗo en noon koto banggue micro ga ko Amadou Mamma won, e to karallagal to woni toon ko Amadou Sow, e émission moɗon jillu wowi addande on e kala saaha. Allah jarama, ha saaha goɗɗo so jewɗo o ñaawi.